هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي الحمد لله اولا واخرا وظاهرا وباطنا وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا دائما ابدا الى يوم الدين حدثنا محمد اخبرنا وكيع عن الاعمش عن ابراهيم التيمي عن ابيه قال خلبنا علي رضي الله عنه فقال ما عندنا كتاب نقرأه إلا كتاب الله وما في هذه الصحيفة فيها الجراحات وأسنان الإبل والمدينة حرم ما بين أير إلى كذا من أحدث فيها حدثا أو أهوى مودسا فعليه لعنة الله والملائكة والناس أجمعين لا يقبل منه صرف ولا عدل ومن تولى بغير مواليه فعليه لعنة الله والملائكة والناس أجمعين لا يقبل منه صرف ولا عدل فذمة المسلمين واحدة فمن أخفر مسلما فعليه لعنة الله والملائكة والناس أجمعين لا يقبل منه صرف ولا عدل رواه البخاري إمام بخاري فقال النبي صلى الله عليه وسلم إني متعجل إلى المدينة باو ويالكنو دبو ها وادي القرى ووي دبو كم جاءت هديك توكي نا بهتي نونجسا دبو بهتي ويكا ودا يسيلا جي كذا وبو ويكا ودا كذا النبي جو ويكا كسالتاو كم ساتو أو سوكين nebe lorti fago debbo se debbo wi annabi jo jami debbo ngesa ma kamin hetino wakati min sala min yata buka kam nde a witti a hauti ko woni ha ngesa man noy atawi debbo wi e banno a hetiri man mi tawi kam sato o so gen man be dey ustay do kharsa rasulillah sallallahu alaihi wasallam فقال النبي صلى الله عليه وسلم باو دبوي سي النبي جوي اني من متعجل الى المدينه مي جاودو تودو فاغو مدينه مي دو ياوا مي هوتان مدينه حاجتي مي جوتا كام بي يهي كونو غو صلح وداما بي هبي نصراكو فمن اراد منكم ان يتعجل معي فليتعجل النبي جوي كانغو odo yahawa odo hafa o yidi o hota madina lawlaw ngam man kala kala mo mari haje hoto dugo be ma ko pat bismillah kanko ma o yawda man wara min hota madina falamma qala ibnu bakarin kalimatan ibnu bakarin wi bukhari wi wakati o wi kalimatan kalimawul manaha ashrafu ala al madinati ibnu bakarin wi annabi jonde delliti ewi madina so wito jotta kam min kam de yawa maza maza mi hota fago e madina
kala mo mari haje dilli dugo be am pat kanko ma o yawda o wara min dilli da madina tala hadhihi dabatun annabi jowi hadhihi ngodo dabatun kango wiete daba wato madina do o wi kango wiete daba o wi kala mo wi madina yasribu fu wada istighfar walla yafham yasribu kam ayi be modi beta hadith man wi badema yasribu man do ngam dum se kam daga tasribu felore yota ayi imam malik de goddo wi madina do arbul madinati radi'a imam malik do nana mo fa o wi leddi madina do leddi lesni imam malik wi nange mon tappa mo botti chapande tati tigge mo pursina seen yende mi umulo no yofamo ka jotta kato ni madina latta ke leddi chomdi kam lesni kam leddi ndiyeri woni marndi barka man tigemo be bocci mo bocci chapan etati be tigemo apursina man aslamu yahya wi aslamu do wiabe nde aslamu ato kan gondimna do sayyidina umar ko o wi wakkati de o zuri sayyidina umar o wi o tawi nabizu sayyidina umar yidi hala shabnam nabizu mando ndiyam wato dibinoje o yidi hala majam masin aslamu wi de o zuri umar abdullah ibn ayyashin wari wardi be kakel umar de ho ingel yari o bangti hore mako mana o joddini katel gonde o yari ha o dom diti heimo se o joddini gel nde o joddini katel abdullah ibn ayyashin ka wayliti ha fuddi dillugo dayni umar wi jonana yam abdullah ibn ayyashin do wara wodi ko minani o wi be joni abdullah ibn ayyashin wari sayyidina umar wi mo anta qulta madi makkatu khairum min al madina anta qulta makkatu khairum min al madina jotta minani ado wi himbe makka buran madina ayyashi wi min kam qultu fihi haramuhu wa amnuhu wa baituhu min ka komi wi kam wato makka dum hormini wuro on go allah hormidini den holare allah do amago sudu allah bodo amago kanjum mi wi umar wi qultu la aqulu fi haramihi wa amnihi wa baitihi min kam mi wadday hala hormidinaki makka mi wadday hala sudu allah mi wadday hala holare makka minani awi makka buran madina olori o jamtimo ayyashu abdullah ibn ayyashin de hefti umar yidi fi gomo ko wi min kam mi wi on makka buri madina ko mi wi kam mi wi fihi haramuhu wa amnuhu wa baituhu umar wi ala aqulu fi haramihi wa amnihi wa baitihi anta qulta makkatu khairun min al madina hande tatifa tatabre man abdullah doggi sayyidina umar yidi o wi'a lalle min wi makka buran madina haa duufa mo boddu nde o hefti banni fo summan sarafa bi o filliti o doggi tan o jabanna o jabata ko kanyum annabi jonde ewi madina o wi hadhihi dabatu bi ibi rasulillahi dama nasimuha sallallahu alaihi wasallam ngam annabi jo dahaba o wi ta makka ayi jom 20 bo wi ala laita shiri badan na'in wa ghaibatin wali hibatun fi yasribin ayu hibatin wali hibatun fi yasribin ayu hibatin amnauha min badi man in wa khaibatin sifu ayuha alwuradu mashra adaibati fa badru hayati inda hagaya turuksi nan wuseni no andu be madina wiata fa sifu ayuha alwuradu mashra adaibatin fa baslu hayati inda hagaya turuksi laqad zami an nafsi bi ilmi ilahiha walau qara'at fi daibatin walau qara'at fi daibatin mil afahiha idhan zafirat birrushdi ba'da safahiha salahu fuadi jar'atun min miyahiha jar'atun min miyahiha wa illa fayakfini ta'allulu bil masi
فكم سيد فيها منود بسيد وحسبك بالصديق تلو محمد وبسيد الفاروق حسبي بهم قدي صلاة وتسليم على قبر أحمد وقبر أبي بكر وقبر أبي حفص nanu andube watu annabi yo fa madina man tawbe wolwanta wodi kujeji goddi kertora di madina dunya rufu hebaydi ay kan wadi imam malik kanko o wi madina buran makka hujjaji bodi o waddi a fotay asalan non man jotta ay sayidina umar kanko do masaba sayidina umar eno tokiba masaba sayidina umar eno toki jotta umar do habda ayashu mabbe tawndu ko mi wi'a makka buran madina ha o yiya ko wattamo madina do ha asappi pat ko annabi jo saliton ko o waliton ko o siwtiton ko umri hunde fere wade ton ko ma bo wadi be rajma goddo ton ko o juliton ko sahabo jo mako juliton madina no go foti kanjo wadi gimo wi bidibi rasulillahi daba nasimuha ngam man bukhari fil hadith o winde sayyidina ali khutbi be se o wi be fa ha banno himbe wi'ata do nanon himbe do wi'a wodi wasiya annabi jo wadi hokkimo windi derewol ho ingo lowi ha der baake labi mako o wi nanon ma indana kitabun naqra'uhu illa kitabullahi wala ko ni amin wala ko annabi yo accani amin on kam sey deftere Allah tan o wi bo himbe hakkilana lenyol mako ko jeni bi o accani en lenyol mako be wato deftere Allah be lenyol mako ngam man wala ko accani en sey deftere Allah wama fi hadhihi sahifa ande ka wurti derol may ha der julurde ngol be wiata wodi ko annabi yo hokki mo man do sey o wurti ni ngol ha der julurde o wi wala ko annabi yo accani en sey deftere se boko ni hadare wallo ko ni ha magol o wi fi hal jirahatu hala musbe to goddo musbini goddo yotti kaza nda kitaman wa asnanul ibli be hala ni e gelodi den fi wa fi wa fiha wal madinatu haramun ma baina airin ila kaza den annabi jo wi be fayn madina do wato annabi ibrahima do'ani makka Allah teddini makka jabi do amako mi bomi do ani madina Allah jabi do am teddini madina ngam man madina do dede ko wattake no ha makka fu wattake a madina man ma baina airin ila kaza daga hosere airu do hayo go jabalu saurin sauru do bodo baa uhudu wadai jotta e kilometer 10 joy dai diri kan yoy man ahadasa fi ya hadasan to goddo fuddi hunde ha der madina aw awa mudisan ko gado bit amay o joggini ha mako do nyamna dum fa alaihi lanatullahi wal malaikati wan nasi ajmaina la yaqbalu minhu sarfun wala adlun to o fuddi hunde ha der madina nane mako ni bidia kam hunde on de wala asli ha sharia banda hunde banda bidia ko sembi din ta sharia fa kanyuga na bidia inde ma hunde onde wala asli ha sharia dole on dum sakina de banda bidia mo wari do sembi din sharia kanyuga inde mo na bidia irum ba sayyidina umar en wiya ni'matil bid'atu abdullah ibn umar en mawi ni'matil bid'atu kanyu wadi wato odo ibnu abdul barri wi kalimul annabi jo wi kullu bid'atin balala do jawamil jawamil kalimi kanyu do nder jawamin uditu jawami al kalimi bo kalima wol goto left time manaji duddi na mana gotel je himbe jogi wanti di tan to kanyu bo wito nini goddo wadi bidi ha der madina ko o valli gado o bidia annabi jo wi lanore allah allah lanimo malaike nalimo mu'minen fu nalimo allah jabata farilla mako masako manafe kam den annabi jo wi to goddo holni goddo ha der madina annabi jo wallahi fotan bana min o wari o tawi am ha mi walido o hoy jungo mako i habbutuli am ngam o hulna yam to goddo tonyi goddo ha der madina
annabi jobi Allah laani mo malaika en nali mo mumine nali mo Allah jabata farilla mako sakko ma nafe mako wa man tawalla bi ghairi mawalihi o hettini tana hettina be mako do mal naloje tati annabi jobi Allah laani mo malaika en nali mo mumine en nali mo wa zimmatul muslimina wahida faman akfara musliman nonnon fa alayhi lanatullahi wal malaikati wan nasi ajma'ina inji annabijo sallallahu alayhi wa sallam wato annabijo wi kallamo hebi juli julde chapan e nay hander madina jamu fa o hebi tahbirango harminorgo boda daymo be yahi no makka pat hebay wadi non do lora fudita yaha amma do wobbe lemti dum der khasaisul madinati man wobbe wi do ka makka be madina fu fotan na sai madina tan mari do man wakati ji chapan e nay ha ba o leman hadbirango harminorgo dadaymo to o joni wakati chapan e nay do wakati el man nyende o chikini wakati chapan e nay man o juli o chikini chapan e nay to si Allah wi malaika en useni bamje bindirgol le on winda o do bara'atun on winda o barrake daga to hite bari umminan nifagi o barrake daga to nafikaku o barrake daga to yangada o barrake bo daga to hite kanko do ha abada inde mako tawana der nafiki en ha abada yangada me matako mo ha abada hite bo me matako mo amma habbirango har minor go dadaymo mo yeyno hebay ni fu hawta cede lora maza mo me dayo go botaska kanyum bo wan taska to yeyi hefta do man ya wada non wakati chapan e nay tabirango har minor go dadam den annabi jowi manisada aminkum an yamuta fil madinati falyafal fa ana ashadu liman mata biha annabi jo on wi kala ibnu majah fil hadith ul mat kala mo wawata mayu go der madina fu o maya to wawan o maya der madina o maya der madina ma ngam annabi jo wi min wallahi mi sedanan kala mo maya madina fu kanyu wadi sayyidina umar kala ndi o du'ata pat si o wi allahumma irzuqni shahadata fi sabilika waj'al mauti fi baladi rasulika sallallahu alaihi wasallam sayyidina umar fa alla am o wi alla am rizqam shahada mi sayyidine alla am wadu bo mi maya ha der wuro annabo joma sallallahu alaihi wasallam o tora shahida ku dembo ha der madina se be do dum no dum wadirta ha nyande abululu awari nasti ha der julurde annabi joman ha musallan nabiyyi fa ha annabi jo darata jula to ton umar man do dari ton o do wari huyu mo labi ton gam man annabi jo wi to a wawan mayu ga madina ni mayu ha madina tan gam o efti alkawal kala mo maya madina fu o sedanan o setan mo bok Allah risku el shahada ku ha der madina ha roba amin wona ba lo ga padu yai amin man amin ko wanga mi ya Allah ko en cede warta amin man tawna hunduko tan ha der de ka wala sai ha ba anni amin man daga ha der mudum fu wurta ha der wato ay shahada ku man do goddo do joini kanyum kam ide o maya man ko wete shahada ko se goddo wara baramu na kanyum tan ni shahada ko andi shahidu fi sabilillah limti limti be hado ha daga mayi be hakonu be mo mayi do janga fu be mo mayi di be na ngardam fu kanko ma o sedi do man mata gariban mata shahidan paden jangino hadise ji man hado to paddum shahada ko na se goddo wara pusa hore ma bare kanyum do ni shahada ko kanyu wadi ayi himbe no tata ko sosai do burna fu kanyu man jogi to ngam man o wi kala mo juli ha der julurde mako julde chapan e nay habbirango har minor go dadaymo accu maraka are kam to do
Allah wi'an malaika en winda o do kabara'atun minan nari be winda namo o barrake daga to hiti o barrake daga to yangada ha abada bo wala der nafikiya amma ha der julurde mako der julurde mako wato ay jotta ma baina en tambilim tugo ko Allah hertori madina man do julurde mako man do sai ha o darata o julatan na sai ton manna a musallan nabi man do atawan himbe do tokkendiri do dari ha ton do wadi layi sai ko moy ya julaton julurde annabi jo man do ndikay be hefta no ne woni ngam kayre do nde do mari gimsi giji pilaji ko guda jeego ko en wiya wato jeego do kerta di fa di mari mana wobe bo wi di wadi di jeedidi nda uswanatul qur'ati uswanatut taubati uswanatul harasi uswanatul wufudi nden uswanatul sariri nden uswanatul tahajjudi nden wodi uswanatul mukhallaq wodi uswanatul murabba to bido dikkan bi anda wodi sirruji musamman woni hado kanji wadi be wi dido uswanatul qur'a do uswanatul tauba do uswanatul harasi do uswanatul hari sariri do uswanatul wufudi uswanatul tahajjudi den uswanatul mukhallaq den uswanatul murabba iman namere be wi di banni man do dede en wi uswanatul wufudi kado bado tiri be sofa dikatu ngam to hobbe wari haton warata joda rena annabijo sallallahu alaihi wasallama hadal julurde mako man dikatu bo en wi atawai no bilal en do jodi ton atawai anas ibn malik en do ton atawai huzaifa ibn yamani do ton atawai hanza ibn abi amir do ton atawai khalid ibn zaid do ton atawai zaid ibn khaddab do ton atawai abu sa'id al-khudri do ton atawai sa'd ibn abi waqqas do ton atawai abdullah ibn ummi maktum do ton atawai abdullah ibn umar do ton atawai abdullah ibn amr ibn al-as do ton den atawan muaz ibn jabal en kambe fu hato ton man be jodata atawai shakran ton maula rasulillah sallallahu alaihi wasallama atawai shayba sauban waton maula rasulillah sallallahu alaihi wasallam atawai safina maula rasulillah sallallahu alaihi wasallama do hato ton man atawai sinan ibn sinan en be do hato ton atawata be patbe do jodi haddi katuman e kambe do kambe woni ahlu safa en to asali to natawai uswanatu gimsi giwal gongal pila be do windi uswanatu lufudi ha jotta bindi man don tanyu do ka bilataake to haton en wi hobbe warata joda rena urtaki annabi jo man to ayahi ton yeso sedda ta uswanatu sariri haton annabi jo joda ta wada itikafu kanyu wadi be wata uswanatu sariri jota ka fu di badutugo atawai uswanatu watol mukhallaga do uswanatu mukhallaga man do hakin kanyuka sirru ton buri sembe be fere wi ha musallan nabi man do hadidi annabi jo hadarata jula man do atawai ba uswanati do ton kangal be yota mukhallak man ho be fere wi a to ton be iri tuggere woyno go tuggere de annabi jo tugan no khutbande o wadana mimbar na o wari o salinde o waido mimbar na de woyi julurde patnani bojji mare man ndi acce woyugo bo do kutba de do woya sede o acce kutba o jippi o wari o wubbinde tan o yawti di be maro jaminde an kam a yidi jotta kam a wonda be amal jannana ko mi wada ma ndi a tuggere jornde on a fuda wada lekki bar wali jotta do a heccida ki wi ki di ko nda be ma ko al jannama wo be wi tuggere man do ha uswatul mamsuha do de ira wo be wi a ha mu kallak man do to kono ini an kato ayi anda ko wadi haton ngam andi mukhallagu andi murabba do to ton jibril warata darafa rena annabi jo man di annabi jo wurti e do dardi be ma ko ha murabba man do aisha wurti yi o do dardi be goddo ha nebi o do ray di o lorti annabi jo se annabi jo lorti aisha wi mo be mo a dardi no nane do wi a yi amina dum jibril on to ton jibril man warata dara uswanatul qur'a bo dum uswanatu aisha man annabi jo wi wodi babel fere
woni ha der julurde mako do babel man do ngel do ha gibala jiha ha jiha fa o wi jiha uswanatu aisha do totton babel man woni to himbe andan no ko woni ha babel man do annabi joyi wallahi en accata goddo ha jula ton seto buriya on hokkimo to en andan no ko woni ton fa da dole on mo ayi ton fu seto wadi buriya o nyaami buriya ndeno yata o darato mo nyaama yata ton amma en andata aisha filli hadisul mai da ko annabi joyi mo sahabo en muhajirin ko en lansaren ko en moftotiri be jamdi aisha fa abat ko wi o yata ngam ta himbe ya hor hor ta do bido tira moftaton acca julurde annabi jo wi kanjo do yata ma de be wurti be acci mo be be jodi be do yurna dairum acci be yi alena be acci abdullah ibn zubair do ton be acci amir ibn abdullah ibn zubair do ton abdullah man be hore mako do ton di ko do ton na en tammi famugo ha be do kam ko nana aisha e tayi be do yurna be do lara se be lari abdullah ibn zubair ummi wari sofdo tiri be aisha ndio badi ko mbi aisha aisha se hoyi nduko mbaddi ni hano furu mako sofni mo sofni mo be wi be lari abdullah wadi ni walai be oye timon abdullah ka urtai na o modi bo se be lari amir bi ko wari dari ha uswanatu aisha mai nafiton to jota ka go tari tari abdullah go tarti wari dari ton nafi didi ha to ton man aslamu wi o yi ha annabi jo sujidi ha ton o yi babel annabi jo sujidi man o wi bawo ton se o yi sayyidina abubakar wari sujidi ton o lari umar wari sujidi ton to jotta ka dum gasdum jiha jiha uswanatu aisha man do ton babel man woni wato wa idha hadaba shay'un to mude sadani sadani annabi jo sunimo na badare la salatina to julan ha ton ya to julan to gamman dole on se irum no ko je do uswanatul murabbai a hefta uswanatul wato murab wato mukhallaq a hefta dum uswanatul qur'a a hefta dum uswanatul tahajjudi hato non wari no o dari o wadi dago o juli sahabo do ewa mo be wari be juli be julde mako go jango ma wari o dari tahajjudo juli ton be yimo be tokki julurde heewi fabbi jangonde heewi ha yasi nyande na bre o sali urtugo to ton uswanatu tahajjudi woni sariru bu haton warta o joda ko ndey wada itikafu to ne o wurti o wi be ma baina baiti wa mimbari rawbatun min riyabil janna riwaya fere wi ma baina hadhihi al hujari wa mimbari rawbatun min riyabil janna o wi daga cuudi robe mako do fa do kana ay beddi beddi vodugo yaji daga cuudi robe mako do hayo go mimbar mako do rawbatun min riyabil janna na bayna na mimbar kana stay to kanjo be mimbar am oni ha dari do dari do wendu am mimbar am oni do dum damgal on nasirgo al janna ter atun min tira il janna hoy be mimbari mimbara mo yata do fir'atun dum dammugal min tira yigo e dammude aljanna ko ma bo mimbaru ma rawbatun min rawbatil janna eftan fan manat tira umat kanjo wadi muawiya wari ha zamanu ma ko yo eggine mimbar annabi jo man o hora ha woni wari be irti mimbar jotaka het ko taka eggi madina hoti hato lotti mimbar bo be hora dum ton man ko yerbi irto be wari irti irti mimbar go ha yotti be nangi mimbar man be dimbi ha dimbe fu do fat jotta kam de be dimbi mimbar be fu ite be dimbi sen nange moji ha nyibre das hal ale wuro wurti ande ga jotta ka dambugal gal igoy dammude aljanna go e wabde ta mabbutugo daga be mayay dimbugo mimbar nange moji nyibre das hal ale wuro wangi mi tammi ta jamuno be wurtiri ton kadi ita gambe ida su ko dangal wal mangal yotta jotta gam wane memi to gam man daga der julurde annabi jom man sia anda julurde annabi jom man do kayre be wata masjidu masjidu human julurde mako man
Nden wodi bahawton o wurti Umar ibn Abdul Aziz tokki mahi julurde hanno kuje mari tariha man fu o julay kala wakati fu der julurde mako amma wodi masjidul gamama wurti no o juliton dule jippi babal mere onde o juliaton dule jippi haade baditi do hore mako de wadani mo dowdi sahabo en do yiya dum be gite mabbe to babal man se be wiingal masjidul gamama be mahi julurde ton bawo ton sayna abubakar to be julata sallikere sayna abubakar bo wari juli ton be yeso man sedda do bo be wi masjidu abi bakarin to ay kanjere de don julurde man ha jotta e mematake masjidul gamama masjidu abubakrin masjidu umar masjidu ali masjidu khalid ibn walidi masjidu sayna usman khalid ibn walidi masjidu bilal masjid ibn umno malikin abu masjid abi zarr al gifari masjid ubay ibn kabin den masjid shajarati masjid zil hulaifa masjid al jufati masjid al muarrafi masjid irqu zabia muarrasin do wato julurde man marnde tarihi kayre ma haburi sembe ngam to awi masjid shajari masjid zil hulaifati se muarrasi مسجد شرف الروحائي مسجد ارقو زبي مسجد الرويسة دين مسجد المنصرفي مسجد الرويسة مسجد سنية الركوبة مسجد الإصابة مسجد لحية الجمل مسجد الإجابة مسجد البراري مسجد بني زفرين دين واتو مسجد بني زفرين دين مسجد الجوفتي مسجد واتو ذات الرمادي مسجد الأبوائي Masjidul Qiblataini Masjidul Quba Masjidul Ijaba Den Masjidul Zafrani Masjidul Safra'i Masjidul Saniyat Tabuka Masjidul Badrin Masjidul Ushaira Masjidul Qurasa Masjidul Yusra Ido patum julur de on Tari Madina Den Madina doka funder Madina man woni den wodi bi'ruji bo yata nana bi'ru arisin kayru on lollundu annabi joodi hado hunduko maru jilini kosde mum sayna abubakar wari umar wari be hauti be joddi usman de wari joodi yeso mabbe femrotiri be mabbe to sebe be du wi'am bundu man do bi'ru arisin ko bi'rul khatami ngam halagare sayna usman yani der bundu man ha der madina man do wodi bi'ru arisin wodi bi'rul awafi wodi bi'rul ana bi'ru anasin bi'ru ihabin bi'ru bassa bi'ru baba'a bi'ru jasumin bi'ru jamalin bi'ru ha'a bi'ru halwati bi'ru zar'in bi'ru ruma bi'ru sakya bi'ru ihani Biru Garsin Biru Birul Aqaba Biru Abi Inabin Den Birul Yusra Do bo pat dum bulli on fa Wonder Madina man Gamman to awi ayidi afama de de konder Madina kam do kam se do ka pat se andan Janga tan bo walata se ayahaman Gam alhamdulillah min kam anda yola banu mi andiri Madina do dum bulli on tan woni jotta bundu wondu fere ka ba irum biru roma do jotta biru arisin do na ha gubato bundu man wodi ay dai seda funa gubaman totton biru arisin ka woni ayedum gayandir dum nanga bo wurti o yei ha haidu ha to to ngam man kanjum jomo 20 ya wino fakam sayyidin fiha manudin bi sayyidin wa hasbuka bis siddiqi tilwa muhammadin ngam man kanjum wadi be wi madina kam annabi sallallahu alaihi wasallam o wi toftahul yaman yaman do tammi mabbitego yaman duuda ha buri sembe fayati qaumun himbe wara madina go yabusuna
bedo sogga gelodi mabbe fayatahammaluna bedo ho abi ahlihim himbe mabbe waman adahum bebe do tan be pat be hotan yaman yaman mabbitama annabi joyi wal madina ju khairun lahum wallahi madina burani be amma law kanu ya lamuna wondo be andan no be anda yaman be mabbitan yaman himbe wara bofta himbe mabbe bebe do tan tabe be kala ko be mari pat be hota yaman amma annabi joyi wallahi madina buranan be amma be anda oi baadu atufta shamun shambo tammi makutugo fayati qawmun himbe wara yabusuna be sogga gelodi mabbe fayatahammaluna be efta bi alim himbe mabbe kai wa manada on be do tani be pat be hotan sham amma wal madina jo khairul lahu annabi joyi madina burani be law kanu ya lamuna wondo be anda non fa be anda on wadi be gata ma wa tuftahu al-iraq annabi joyi iraq tammi om tego bawdo himbe wara sogga gelodi bofta kala ko marifu bebe do tan be pat be hotan iraq annabi joyi wal madinatu khairul lahum madina buranan de amma law kanu ya'lamuna ndo be andan non man do da be egata amma be anda kanyi wadi be egata man ngam madina uri wodi ko Allah hertori madina dunia arfu wala hamari dum sai madina leddi madina do be hore mari kairi madum nyawndigu on dum lekki inji annabi jo tom goddo nauni musbere on hebi mo nauni ko naunande ko nyaw saliyam utugo annabi yo sai nokkani wi'a bismillah turbatu arbina biri kati babina yushfa shaqimuna tu urfa berikin ada taku warfi rakam na dum haram na dibinoje madina fa annabi joyi ma baina labataiha to goddo hebi dibinoje o gasni dibinoje do hakkunde leddi madina wodi leddi do funa madina man di do mobi korka e baleje kerim to ayi korka e mai anuma ha yite be wulide amma non non de wayi der burum den leddi do funa madina man banni di do mobi korka e baleje man fahin leddi ame ta ayi irun korka e man be leddi man sei to a hettiri hirna madina man fahin atawa leddi man di do mobi korka e baleje kerim banan hite be wuliri korka e man kanjo annabi yo ma baina la bataiha hakkunde sadoji madina didi to a itti dibinoje hakkunde do ka e man do jeedidi annabi jo wi to a nyami dibinoje man siri nangatama na bukhari ka waddi ajwa on tanna ajwa kama o wi dum bibbel dum dibinoje man diggo e dibinoje aljanna on de jippina duniyaru baleje kerim bodde belde do mar e daraja do na wi dibinoje annabi jo kanje ka dum dibinoje de go dibinoje aljanna on wadda ha madina man ha jotta de don himbe do nyama nyamdu aljanna der madina kana madina wala ko hebi do man dum nyawndi go den leddi on leddi madina do be mahari Allah tagiri annabi jo sallallahu alaihi wasallam yota ka yeccam gadi to buri di be mari sayyidina Abubakar tagira be mari sayyidina Umar tagira den kairi do burna sahabo en ha mari wali salamun ala rabbil habibi wa ba'dahu salamun ala rabbil ladhi kana saniya salamun ala rabbil shahidi sirajina salamun ala al-ababi hadul ma'aliya salamun ala zawjil batuli wa zawjihi wa salisi arkanil kilafati samiya salamun ala alil bagi'i jami'ihim yuhayihi mutaimun bi Afrika sawiya salamun ala ala alil bagi'i jami'ihim yuhayihi mutaimun bi Afrika sawiya indi Sheikhul Islami ba wandi se kanko Sheikhul Shuyuki mutamakkinun amkana yatasarrafu kaifa sha'an wa yidi wa tafannuji man difu o dari do mabbe wi salamun tawon ala rabbil habibi jam tabiti do barkan tere habibi gido Allah
ayi imnul otobiya wino o wi nafsi fida'un bi kabrin anta sakinuhu fihi al'afafu wa fihi aljudu wal karamu nani o wino kanko amma shi ibrahim ne wari ton o wi salamun ala rabbil habibi wa badahu salamun ala rabbil ladhi kana saniya na dum pat dum do bel gotel la jam tabiti do wato barkantere habibin gido ngem jam tabiti fahindo latido didabo rauba latido wato barkantere man didabo ne didabo sayyidina abubakar ne do wi salamun ala rabbil shahidi sirajina jam tabiti do rauba shedido sirajina pitir la meden ayi annabi jo yahino ha ho sere uduman en tammi jangugo sayyidina umar ka o wi dum shahidi sirajina pitir la meden kay o wi salamun alal ahbabi hadul maaliya o di yididrabe dubbe woni hado mobbe marbe darajaaji tawtudi kambe ma jam tabiti do mabbe salamun ala zawjil batuli wa zawjihi wa salisi arkanil wujudi ayi sayyidina ali wari o wi salisi arkanil khilafati samia amma odo kan gontata bo fa ha khilafa kam sayyidina usman denzajul batuli man wara tokka kan goma jam tabidi do mago amma wi jam tabidi ala alil bagi jami'ihim be fu mabbe amma yu hayyihi mo taimon wembora do yidde do hofna be bi afrika sawiya bi afrika sawiya yahan bagiya manu daga nastu goma atawan da harobe annabi jo wali ibrahim do wali hado da bikkon mako ha wali amma bikkon man moy be moy do gagori dum yedu majji be moyti moyte no warti heftugo der bikkon man bero e man moy be moy walton man heftatake seni robe annabi jo man be futan nden da bikkon mako to asali yo sedda tawe malik do wali be sheikhu jomudum nafi to adirti le sedda atawan wato muhammadun atawai abdullah ibn jafar ibn abi dalibin do wali ton bi aqilum ibn abi dalibin be don no wi abbe muhammadun no ali ibn ali zainul abidin fu al baqir o wali ton kanko abdullah ibn jafar aqilum ibn abi dalibin wali ton to asali yeso man atawan Abdurrahman ibn Auf, Usman ibn Mas'ud, Abdullah ibn Mas'ud, wobbe winde be o wurtini amrumno jamuhin hato hado man be warti be wallini mo e patto ton be hawti be wali atawan Hasan be Ali Zainul Abidin bi Sayyidina Husaini nden be Muhammad go Muhammad ibn Ali ibn Zainul Abidin go nden be Jafaru Sadiqu al-Baqir bi Muhammad go kambe on hauti wali to atoy Fatimatu bintu Asadin kado dai amasinanu hato Abu Abbas Husainul Khudri kango mahalis to wali Safiyatu en kambe males kambe ka dai dum sedda atawan badi gabrile junde ni himbe don no wiya goddo goto wali to no o jutiri ni do ka ambarabe a harra waqatul harra kol wadino amadina man kam don be hauti be mahiton be wadi ton be mahi mahol jungol man do to ngam man to na madina wala hebi leddi on di annabi sallallahu alaihi wasallam tagira nden o do wali ton leddi on de sayyidina abubakar tagira o do wali ton leddi on de sayyidina umar tagira o do wali ton sayyidina usman tagira ma be mari o do wali ton hatta sayyidina ali be do lura do be wi han bagiya man wali wartiri modon toton wali aheba ta ko ha duniyar do leddi on ni ayata nasta aljannon ha duniyar do sai madina man annabi jo wi ko ni hakkune suudu ma ko wali jotta do be rawba ma ko do ma bayna bayti wa mimbari be mimbar ma ko do rawbatun min riyabil janna haqiqatan anasi ton ga anasi dum aljannawre de goy nawe aljannatan nden o wi mimbar mako ala teratin mintira il janna dum dammugal ko dum nawre fayni goy nawre al janna butna buthana wadul buthana do gondo hedi kubato
kangol ma annabijo wi dum dammugal wadiol man dammugal liggoy dammude aljanna o do man be hore mum annabijo dum dammugal liggoy dammude aljanna fay bata nandi do to na madina den jomo e jirinya wi kanko o heba no wo ba wo bande wore egwe ndiyam madina heimo kana madina wala hebi leddi leddi aljanna ndiyam ndiyam aljanna den fahinda burna do takle do wahli ton se madina man hebi non man kanyu wadi o wito o heba no wo bande wore de egwe man ndiyam madina o nyeda o yarani kam ka heimo tan walau kara arfi laibatin mil afahiha idhan zafirat birrushdi bada safahiha salahu fuadi jar'atun min miyahiha kanyon kanu andu o hebata o yara berengil mako deita o heba kanko bo o wadanu o yidi o heba wobande wore gwendi ya madina o yara to o heba ibo o togita kadi bemasu to heba yo togita bedo man wada ka sobu ko tan kadi yotta kam ko soba soba man o heba non man gamman wala ha hebata babel on haama haama ha duniya do be do mari masjidu ijaba inde mari masjidu ijaba fa ko goddo tori fu annabi yo tori ko je tati a jibrilu jippi ato na taakewi allah hokki ma didi hadi ma gote to na madina wala hebata masjidu ijaba den de o limte no kuje ijaba man do o wi gabru sharif yo fuddiri ha nabi jo wali man do wardar wato na tora allah iya tedo wi ma roh rota damu anka dingu yoftu go do aje mata be jabata adara to na tora man kam to be medi mata jabu dillugo ado dilla ado tora de laru us wa na tuje limbi do patdum ijaba no kuje ijaba nda buba annabi jo wi to go do e nafitan ni o fotan barjani ma ko fotan be mo wadi umra ko se madina hebi non ndenda oudu man be hore mum en bidum dammugal ko dum nawre goy nawi aljanna den don der hurum madina man bo don der ko annabi jo sallallahu alaihi wasallam harmini man to o wi ashrafa ala almadinati bo o delliti do madina o wi hadhihi dabatun dum dabatu inde madina nane ma awiengo dabatu man awiengo darus sunnah awiengo darul islami darul hijrati darul fathi den awiengo dirul hasina zatul harara zatul naklin sayyidul buldani qaryatul ansari qalbul imani mubaraka al muslima padinde madina man falamma ra'a udan di annabi jo yi ho sere udu bo qala wi hadha jubailun do dun ko seyel yo hibbuna de do yidi amin man hibbu min yidi de min ma sallallahu alaihi wasallam jemma to wadi be wada ka yainugo ho sere man dar no de mawniri ni jotton ayi be sangidi ni konuji mabbe annabi jo wa'iti hado marefa hado mare wa'iti ko ngam dede jabalu saurin hato hangaru saurin hawe o yeyno o nasito to goddo laari to ndika wa'itago oudu man to goddo laari ton man do den annabi jo wa'iti on yeyi nasti haton wahali nyalde nyalle tati ka kangolon modi be buri yardugo amma be wi buri nyalle tati man ko wadi ton bukhari fil hadith wal o wi muhammad ibn bashar bukhari wi jabi gol ha muhammad ibn bashar jabi hadith al man yahya yahya jabi gol ha saidu saidu jabi gol ha qatada qatada jabi hadith al ha anas o wi anna anasan haddathahum anna an nabiy sallallahu alaihi wasallam saida uhdan wa abu bakrin wa umaru wa usmanu farajafa bihim al-uhdu anas bi annabi jo ummi o ho isaina abubakar be do lara be umar be usman o dilli di be mabbe hado ho sere uhdu be wa ifa hado ho sere ba
Anas wiide be wa'i be yahi ha do mare farajafa bihimul udu udu wadi ka dimbugo be ndi wadi ka horortugo asende do woma on dar no ne mawoni rifande do dimba de do woma daraban ngam sewo tan annabi jobe sayna abubakar be umar be usman wa'i ha do mare yotta kanji wadi ay ni wi to goddo nani do wi'a kayefa hosere udu do dimba de woma den fayin hosere udu annabi jo wi'a hadha jubailun yuhibbuna wa nuhibbuhu de do yidi amin min do yidi de non de yidirta annabi jo seni annabi jo yidande to annabi jo wi de do yidi mo do yidi de o wa'i to ayeddan ko annabi jo wi bo yeddu to gerema jotta en jangi fa jornde kolonde woyi nde salide odugo sende o jippi o deditinde o moytinde o wubbinde o moytinde nde wadi ka ottugo banno bingel ottirta to jeedan nden ha makka do hayre onde do silmina do annabi jo to salide wiyamo assalamu alayka ya rasulullah hayre jornde kolom nda en jangi ya bukhari man fawru wolwani mo hutor wolwani mo ngelo bo wari sujidani mo ngam o wi hosere bonde yidi mo yidi nde sego do yankiran wakiti be sayna abubakar be umar be usman ha do mare nden de dimbi nde womi womi ni ngam seyo annabi jo bamti kos gal mum latine o wi osbot ya udu fa inna ma alayka nabiyyun wa siddiqun wa shahidani andi do ni do ma bo adimbata do eto ado ibe hande fa nabiyyun annabo jo do ma wa siddiqun e duda gowdu kijo wa shahidani be sedo tobe dido daga nyande man be umar ka fu itorgo shahida ko kam annabi jon be hore mu wi wa shahidan annabi jo wi ala ukhbirukum bi chataunna bi khairi budum duri ci al ansari lansari ko en kalu be wi bala yechumin kala duri bani najari ci bani najari ko en wa summa duri hoti duru ci bani abdul ashali tokki summa duru ciye bani saida tokki aw duru ko ciye bani al haris ibn kasajin tokki kay wa fi kulli duri al ansari yani khairan ciye mabbe pado di khairu ander ciye mabbe to ha do kadi ndeke ne bayen timmini dum amin alhamdulillah